Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on pofnama on gelanama khairuji ɗuɗɗi laatiɗi boɗi duniya habe alahira momoro biyeteɗo fasaha andiraɗo be abdoul kadiri inchallah mi wartani on be vidéo kesol dow ko larani téléphone android lawol no kisninirta téléphone maɗa android be muɗum téléphone maɗa hisan ha jukkego ko bo ngel hisan ha majjugo. Mi waɗi irada vidéo majum ha ɓawo ɗuɗɓe moɗon ɗon manamin ɗon getta bo application man waɗake sosai ɗo on waɗi mi wi hammaddanon deuxiéme application man amma troisiéme application man ɗon sei be en ɗo andi deuxiéme application man mi yiɗi mi hokka on kanjuma on nafitoro bandiraɓe to ngel waɗanayi on mata min heydi lambaji amin ha dow to gallo ko galte lambaji on tariri pat on mata en heydi lambaji majum on bolanamin on mari haji application min dokka on mi hokka non deuxiéme application dow ko larani premier application je en hokki croc catcher en ɗo hokka deuxiéme application inchallah ne a hosirta application man ne a utilisirta be application man fou min hollan ha vidéo je yeso inchallah ngam majum ta yejjite abonugo ha chaine ji fasaha tv chaine man nga ɗo yaha alhamdulillah on ɗon dokkinga sembe on ɗon jaranga dedino hani nga dilli konta 860 hande abonné to kadi bandira nder ñala ɗiɗi seni kabde cikkinene 1000 to cikkini 1000 application je mi hokkata no seeɓe ceede ma be ko nande majum irum créego gonde tiktok monétisé be ko nande majum to nga cikki 1000 mi waddanan on ɗum bonus mi waddanan on mere to allah laami no hoddiri ngam majum habde partage vidéo ɗo yerɓani sobiraɓe moɗon ɓe nafitora be vidéo ji majum ɓeno ɓe yi mi yi on partage vidéo man ɗuuɗi nden bo mi yi on ɗo abonné ɗuuɗi nden bo mi ɓiɗani vidéo man like ɗo ɗuuɗi to mi waddana on vidéo ji majum ɗi fuu maji jam limti mokkanon mere ɗo mi hokkanon mere majum to allah laami ɗo hoddiri ɓeɗo min en assalamu aleykum wa rahmatullah en nasta nder vidéo man banani. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi laatiɗi bo ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo abdoul kadri aboubakar inchallah mi wartano be vidiyowol kesol dow ko larani téléphone android application on mi wartano ba mi wiya fuɗɗa vidéo application on je to a ɗisi téléphone ma ha charge ko bo hokki goɗɗo o foti o mema ngel to yake o memi ngel fuu bo ngel hosan photo mako ngel je'inane ha téléphone maɗa man amma ni kadi application je mi arti nokkugo kangel ngel ɓuran margo sembe to kadi ngela man ɗo bangel compliquant seɗɗa on kanjum man tan on ngel ɗo bo inchallah lawol ne heɓirta application man na wara nasta play store maɗa bana ni to a nasti play store maɗa a wara winda bane a yi mi haɓɓi windugo ɗo nasta pelel windugo a winda ni ɓe winda non ha sera nda banyon a windata inde application man sai a wara waɗa recherche ta waɗi recherche a yi'a nda application man on je premier ɗo sai a tawan babal installé haɗo sai a installa to a timmini install ko a wara ouvrir a maɓɓita application man bana ni waddante banni sai a wara a yi'an ha les waɗi accepté sai a accepta ta a accepti a yi'an hokkete option ji guda joi a yaha sera ha joi ma fu timma sai haɗɗo a waran a yi'a nda haɗɗo sai a ina hatton to a ini hatton sai bon application man déjà ngel huɓɓi sai a wara a yi'a ha paramétre haɗɗo a wara ha paramétre kala ko a yiɗi paramétre go fu masalan nda a wara a huɓɓa je ɗo to a huɓɓi ɗo hokkete nder a lowa mot de passe application majum masalan en lowa 1 2 3 4 application ɓikkon mot de passe ɓikkon ɗo fahin bo en lowa bana man to timmi sai bon hokkete a lowa emprunté ha to téléphone ma be emprunté to ta timmini lowugo emprunté maɗa sai bon timmi banni nda sai a wara nda ha les haɗo ɗo bo ta yiɗi futti a huɓɓa hollama notification en mari haje en huɓɓa ɗum kanjum fu ta huɓɓi sai a waɗa retour ta waɗi retour
nda haɗo hollete de fotoji to goɗɗo an cukkanima filmane photo ma goɗɗo an gotel na ko ɗiɗi, ngam to filmi gotel foti yan yeso mako wangai boɗɗo, amma to filmi ɗiɗi to gotel yeso mako wangai ma gotel kam wangan, sai a wara a je'ina ɗo hatton. C'est bon, banni man ni timmi, sai a waɗa retour. Foti a suɓa kadi to yiɗi je gotel da yiɗi je ɗiɗi fu timmi banni fonda en lara. Yowa yake to a timmini a wari a jenan telephone maɗa ko ha charge ko kan goɗɗo waru nda haɗɗo a yiyan ngel ɗo a nasta nder application, ta a nasti a parametric kori ma yiyan ɗo, sai a hosa a ina haɗɗo go, to a ini ni hokke a waɗa ok, ta wari ok ni ba wigo a hokki application man dama ngel huwa ha telephone maɗa, sai a waɗa retour tan, sai bo ngel ɗo huwa en fonda en lara ha en fonda nyifugo telephone meɗen en lara kadi ngel filmata na ko ngel filmata ko ngel fewata na ko ngel fewata. Be telephone meɗen nasti kile en lori en mari en lara kadi noyi filmi en na filma en, wow nda ngel filmi en on yi nda photo haɗɗo, to ɗo on je application je premier je en hokki amma nana je jotta je en holli, nda je jotta je en holli kan haɗɗo en ayiyan nda ɗum ɗo on je jotta en lara hatton en lara filmi na filmai. To a ini hatton sai wara inta mode passe maɗa ngam o fottai on nasta kanko ma jo yaha lara to film to filmi mo wara o effaca photo mako, sai a itta, to a itti nda photoji tati device now, nda premier photo je ngel filmi en, to nda en lara ɗo bo nda deuxième ɗo hondo am mi fakino camera, troisième nda ɗo bo filmi do tan yeso am wangai. To no on yiɓe bandiraɓe application kan ɗo huwani wodugo sosai, en effaca to en yiɗi, to en yiɗa bo en acca en wara en hollita goɗɗo majum do ngel filmi mo kala mo jokki telephone pat. Ɗo on ragare video meɗen joyi hande bandiraɓe, on kofna wangelanama hairuji ɗuɗɗi, ta jite abonugo ha chaine meɗen je Fasaha TV, on abona, on partaja, on laika, on ɓiɗana en j'aime sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe. Yo video man timmi na, to mi tammini video man fottani on daidai na hani, dare video ɗi ka fuɗa ragare, partage, to on partage on abona, to on aboni on ɓiɗanai like, on kofna wangelanama hairuji ɗuɗɗi. Masalam, bye bye.